Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno en keɓi noddali kewɗi en keɓi kadi bindi kewɗi garɗi weltinde en wonde ko watte ko ene yiye ene jange ene faame. Woodi noon heewɓe kadi arɓe ɓe wiiɓe ko yiɗɓe jangude ɓe kaalanama noon no mbatten ha jangen nde wonno ko jangde wiya. Jangde noon ko ma waɗa janginowo waɗa jangowo waɗa ko jangire. Ko jangirte ko kaɓorɗe ɗen kaɓorɗe so keɓaki jangde wawata jangade. Tawde Allah waɗi en joodaki nokku goto nafanno somin kalani on haala nanonka jaɓonka gollonka. On kalanama ordinateur janginannoɗo o ko bonɗo kono en kuccitani hen en kalanama ɗum laabi limtindi kono nde fina fof ene wiye wonde en jangani. Kadi mi wino on an jiɗɗo jangude a heeɓi ko janguɗa. Sa yeehi YouTube to nantoon 450 pawɗi vidéo baɗaɗo garɗo wallodirde e ma jangde. Nde pinɗa fof jaha toon kuɓɓa ƴetta ko jiɗɗa ko janga hen ko pamɗa ko naftoroɗa. Ko heddi noon ko jokkata jangde nde ko ɗum woni ko ronka yo dañi. Mbawɗen ko haalande rendogo. Enen ndendi rendogo so hunde manque ni min donkini ɗum feere nden feere hollite rendogo. Wasata mo Allah yiɗi yeɗa wadde ɗum lomtade rendogo adda ɗum fawɗo. Ɗum ɗo ko portable, ɗum ɗo ko ordinateur, ɗum ɗo ko microji poɗɗi janginde. Kaɓorɗe janginoje hande enen goodi heddi ko dañje ɗum nde saɗi. Hande Allah walli kaɓorɗe bawɗe habtorade majjere ene woodi. Heddoto noon ko jogiɓe ɗum ɓe mbawata nande erago haaletego ngo ngara jaɓɓito ɗum. Minen min mbawi somin pini min ngara min jangina ɗo min mbawi on son pini ngaron jangon. Heddi noon ko jangirte ko ɗum ne ko ma heble. So heblaka wawata heɓade. Sabu ɗo gonɗa ɗo mi ala ɗon, ɗo gonɗa ɗo mi ala ɗon, ɗo gommi ɗo ala ɗon. Allah noon addi mi wona ɗo gommi gonaɗo gonɗa nden jangen. Waɗe vidéo waɗe bindol aɗa hucciti hen aɗa ndaara aɗa winda ha Allah walluma nden windande naata haqqillema mbawade hutoroyade. Kadi mi wino on min mi arani janginde ngam ko holludema no mbatta feere ha jiya bindi. Hol feere mbantumami ha mbatta windude. Ɗo so ɗiggi tan a foftima. A wawi jangude, a wawi windude, hankadi an a yalti e majjere. Majjere nde ko ɗo suri. Donka yiide bindi. So windama wawata jangude.
sa yiɗi windude a wawata windude ko ɗum wiyete majjere bange bindol. wa amma gandal ɗum ko bange aɗa yiyatmo janngani taw ko gando ɗa ko wiyete ko bindol wiye ganda bindol gando bindol. o gando haqqille makko ne feɗɗiti ene andi ko heewi kono so wiyama ara windu o wawa windude wadde o wiya ko won binde o waɗa ko gando. wadde noon an jiyo binde o gabboɗa anduɓe ɓe soɓe kaali binda aɗa winda ha ɓoye wiye deftere. kala deftere nde jiiɗa winda ko anduɓe joom haqqillaji en ɓen ɓulna haqqillaji men sawta sawa e nder defte he. on saha noon defte ɗe mofta gandal ngal. kala garoyɗo ƴetta deftere nde ene sawta ko woni toon ko ene sawa ɗum haqqille mum ha jogo haqqille kañum ni. ɗum woni jangde. nden jangde noon eɗen bindi nde wona min goto jeyde sabu taskeede ko dental wiya. dental noon so rendi nafata ko ɓe gona rendinoɓe walloɓe jangguinoɓe. ay jangguinowo no yurbini watta ko haajuji makko o jooɗo o hebla ko jangete hol feere o rewata ha jangowo o ko jangata ko wawa ɗum famde. ɗum ko gandal ngal hokkanma ɗum. oɗo ko muddo way kono amni yiyata bindi wawata yawde famde hol feere ndewantamo ha watta yiide o watta famde o watta jangude. ɗum no ko jangde. wadde e rango men faade e mon ko ordinateur e portable min cohli e microji bawɗi janginde. taw saɗa jangin hayso gulali gulli sarama ɗum wawata telɓinde ko mbatta ko. nde wonno ko mbatta ko namduɗo ko ɗum tawa aɗa suuri aɗa wawi janginde kono mofto e ngoɗo weeyo kala garɗo tawa ɗum ɗon hay sinno an atti wodde ɗum wooda ɗon wonda tago Allah nden jokka golle. ɗum noon wadde e rango men tan ko ɗon an noon jiɗɗo jangoyde on holle feere ɗo ndewata jaha jangoya ha ɗo Allah addani en ko en jokka golle men ɗe. ay ɗo ay sa waɗini ko ɗo won YouTube nani udditima ay ɗo garta ɗo binda ɗon dental diine. ay mbaɗa tal ay yalti ay nani yalti bowol dental diine TV ay yalti bowol sahan piyaɗo jokka sa binda ha timma sa wonama binda ha timma ko sa fuɗɗima tan adente ay moni dental diine TV piya hen nawma toon ay addima ha ɗo ay ɗum ɗo ko jangde wonɗo kono an ko ɗo cohluɗa ay ɗo dental diine TV ay ene hen ujunnaje 6 neɗɗo e 6 hande ujunnaje 6 neɗɗo e 6 nani wadde ay ɗo fotangoɗo woni ɗo ko hen piyata nawma dental to aya ngali ay dental diine TV jonon ɗo henne hollanma ko wonɓe hemɓe ene poti ko ujunnaje 6 neɗɗo e 6 neɗɗo nani ko jangana ko wone foti woni hen ko 454 vidéo gollaɗo 454
50 vidéo gollaɗo ene moftanima toon ay ɗum ɗo koko jangano ɗum ɗo fof koko haalano ayɗani ay joni noon sa ari ha ɗo jiɗɗa ko jangoyde ay ɗo winda vidéo ɗo ay vidéo ɗo ko wala an tetta ko ɗo woni ko jangana ko fof so rendi ko ɗo loowi piya uddito on saa udditama noon ko an jogui sumgo hankadi aɗa ƴeewa ko jiɗɗa ko ay ɗo aɗa ƴeewa ko jiɗɗa jangude ko nani ɗum fof ko jangina ay aɗa ƴeewa ko jiɗɗa jangude ko an so Pulaar nan toon so Qur'ana Arab nan toon an yahata ƴeewoya toon ko jiɗɗa jangude ko ay ko jiɗɗa jangude ko nan toon moftanima aɗa suɓo aɗa janga aɗa suɓo aɗa janga aɗa suɓo aɗa janga kako ɗiggi hen wonanma gandal aɗa yaara noon ha Allah walluma jiita bindi ɗi nan toon Pulaar ay ɗum ɗo jom fof ko janginano ɗi ay Pulaar nani ko janginano ay jaha ƴeewade ay ɗum ɗo ko alluwa ngal nani ay ɗum ɗo ko alluwal manggal ngal nan tokosal nana manggal nana ɗum fof nan toon moftanima ko jiɗɗa hen fof an yahanta ha jiiya ko jiɗɗa ko janga mbawa binda joni noon ordinateur o ko bonɗo ɗum ɗo ɗum ko luɓa koko luɓa tan fawaɗo hami wawa wadde vidéo ganjeyawo on paneyawo on ko ɗum woni saggere men haɗi en yaade ko haɗi en yaade ko noon ko so wiyama en timmi ujunnaje 6 en gandi ko wiyete ordinateur ɗum jalnoto seeɗa so wiyama en gandi e kaɓorɗe jalnoto seeɗa jalnima hande feewi walla bo wiya woynima ujunnaje 6 wiiɓe ko yiɗɓe jangude ena kaali e ɗemɗe mumen komi jiɗɗo sono ndendini yidde mon nde on keɓat ko ɓuri ordinateur e portable on keɓat ko ɓuri ordinateur uji e portable teskede ko golle mawɗe ko wayni noon wawata andede so wona nattu yiyeede koma ha natta yiyeede ko ɗon andoyte ngal ɗo gollal ko gollal wonno kono sahande golletede on saha teskuya wonata hen teskuya wawata wonde hen nde wonno gollo ɗum o ko himmel mawɗo o jogoto e sembe mawɗo o jogoto o wawa jooɗade o gollo ngal ɗo gollal kono mo anda o noon mayi omo heewi haala mo anda o mayi o tampini min lori min yo jangin so wawa accu a bonnani hoorema so wawa accu so acci nafatama kaji jangude eto no janginiri eto walludemo no o janginiri ɓuri wonde maslahama e wiide o tampini min so wawa accu ala wona haala kala biyano yo accu hono nangoɗen kala jangguinowo wiyama yo accu hol jangguinowo nden ala mbiyeten ko jangguinoɓeɓe ngaren ballen ɓe ne ɓe janguiniri tawa en darat e haajuji meɗen keɓen toon eteɗen kennenɓe hen mbaɗen feere jokkodirne maɓɓe goto kala ƴetta seeɗayal rokka mo no o jooɗiri ɗon o wawa jangguinde ko so fini subaka en ganda o haccitima en ganda mo o wotto en ganda mo o hirto en ganda omo selli en ganda omo sellira hol feere nde ko saha fof itten nulden jomiraɓe waɗoɓe ɗen gueɗe taw hay goto tinani mbaɗiron Allah ɗo hay goto yiyani Allah jiyawo o yiya Allah joɓowo o yoɓa
ko ɗum paami e gollal ballal. Kono gohoy mami wat nangam mamo arani nafata. Sa hunimo hunde a waɗani a ɓeydi caɗele sabu a haali e rendo. Kono baɗowo nangam nanama e nder rendo he sikki a waɗi a waɗani a anni rendo. So wiyama rendo ngo ko nangam woni hen te gon rendo fof so rendi addani ɗum wadde baɗo ɗum ma tuumu wiye o ko jawdi hiiloto taw Allah ne andimo en andanimo. Kala mo anda noon sikka oɗo ko jawdi hi uminimo. Komin peeto hen ko somin kaalani on kulat. Somin kaalani komin mbaɗata hen ko on kulat. Somin kaalani walloɓe ɓe mon taw en hawni hulɓini. Giyamin puɗɗi ɗeɗe golle hay ñalawma hande oɗo ene hano hande taw en mahi galle joɗɗo dokkon jomum. Oto joɗɗo dokkon jomuɗum. Oto joɗɗo dokkon jomum. Galle joɗɗo mahane wiye galle kaari. Oto kaari yeyi ration kaari o wawa deeje haqqille makko deeje hankkadi so jangini noon yehe janginoy salaire ma nan ɗoma salaire jangino ene yooɗi salaire makko timmuɗo lino waaya o wi salaire ma nani o rokke yeyi ene yooɗi en gueɗe yo Allah hokke no nande e famde ko haalete ko Allah haalirte nanowo nanira Allah jaɓowo jaɓira Allah baɗowo waɗira Allah heɓe hen Allah ko ɗum addi en ɗo rewde nafodirde e haaju goto gonaɗo holɗum rewdirde Allah e gollodirde sabu Allah e rewde ɗum Allah ɗi foti en ngal haalde ko en potani haalde kala nde haala yonti so haalaka deƴƴama moƴƴeni. Kala nde min garimi amin kaala taw ko haala yonti min gara min kaala ɗo yonti ɗo. So min gari min deƴƴa min deeƴa. Yo Allah ko en nande e famde e gollude. On calminama on juurama oɗon jarlo oɗon jaafo minen gaari min jarlima kadi min jaafima. Eɗa waɗen yarlaɓe yaafaɓe. Eɗa waɗen yarlaɓe yaafaɓe ko musidɗo mon giɗa mon sabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama ko ɗum dañino wettinde kay konngol ngol ɗo nanowo nana jaɓowo jaɓa gollowo golla ni foti nanowo nana jaɓowo jaɓa gollowo golla hay goto noon faltaka hen ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko goto fof waɗama hen erago yo ar jinga yo ar walla yo ar jinga yo ar walla yo ar jinga yo ar walla ni foti ngaren jingue ngaren balle poolal ndeɗo majjere iwa e haqqillaji meɗen iwa hankkadi mindanam pina bindana hoorema jangana hoorema bindana hoorema jangana hoorema yo Allah hokku en noon juutde balɗe e moƴƴude battane. Allah hokku en juutde balɗe e moƴƴude battane ko ɗum wonno haala ka wassalam.